jam wala mon bandirabe teddube hebi en ko be yaw Piindi TV min calmini on do bawdon wonde dunde babaram de kala min bismi mon kelle gadan e robindo jandeji alarba jenay lewru octobre 2024 puddorto den koy jandi ngendira leedi senegal jandi le soleil be garti koy gartugol ben be ganduda ka kayen tigi ngoni déplacer en tonto casamance ben dogno be dokuji mumen kanko hore joleedi ndi be bore de wujetti ngam tigi wawde webdi tande ngurnam ben be ganduda ka kay ndogi nokuji mumen ne tawi jandi le soleil jandi les echos be garti koy o ganduda ko jagordo kalfinado yangarta el malik ndiayo arti chadele teskade tonto aibd fera e dakar demtik kanko al malik ndiayo o yani non e lamu yawtungu ngo holliti chadele de ganduda ne teska yoga edi nokuji di ganduda ko do bangi yangarta tonto dakar ardem digmo holliti ene tawe ton ko buri ujunere temedde jeetati sappo e nay ben be hebbe CDI kono kadi prestataireen be ganduda ko tolni be temedde tato e nogas e anje dido arti to bangi mas salarial mo ganduda lewru kala dem dik ana yobo ko buri milliard pawde temedde didi million warti kadi e nyamande ne ganduda nduno suudu dakar dem dik ene jogi kono arti kadi tonto aibd bo walla de di woni gal leedi senegal galo holliti on directeur general mo ganduda ka kay jodi no e tuma ne lamu Macky Sall hitan lewru mbien ko buri nogas e jidi ni milliard o jettuno taw o yidum ko secret defense o arti hen ko wasde yonude den golle den ganduda lamu yawtungu ngu na gollano dum jayinde enquête be garti ko disqualification yoga listuji taka wallu Senegal ko abbi e faldeji jididi be koliti non ne wayno galla pelital ne wayno be tumi tigi o do coalition jamak njerin mo Amadou Ba jewen jayinde le témoin be garti ko on aperçu de l'état de lieu du secteur des transports ben garti ko mbundi mbundi to bangi ya ngarta jadele teskade ton e yido mo ganduda ko Elage Malik Ndiaye jagoro kalfinado ya ngarta to mundo huccundire e jandiyankobe be warti non ton to Dakar dem dik e lambu Macky Sall ben be ganduda ko kaytigi kalfinono din nokujo holiti ton to Dakar dem dik ko buri ujunaji didi e temedde jeetati sappo e nayo ben be ganduda ko hebbe CDI kono warti e prestataireen tolni be temedde tato e nogas e jeedidi to bangi mas salarial milliard pawde temedde didi million e copreje men francs CFA kono warti ton to bawalla didi woji ngal leedi Senegal aibd on directeur general jodi nodo yon tuma mo ganduda den copreje jonde de wujettino holliti ko secret defense warti non e wasde yonude din muñari wala den pelliti de ganduda ko copreje burtudi de ganduda ben ana pijirtuno dum e yide kanko El Malik Ndiaye jayinde tribune ben garti ko e classement des pays attractifs wonande banque mondiale o sahadin wayno riwi leydi Senegal dum non ko yon classement to Afrique bangi hirnange leydi elde ganduda ko jabbotonobe ben be ganduda ko investisseur en ho saha non ardi ko leydi Togo Ghana Cam e Côte d'Ivoire kono be garti to bangi wonande jinnabe LVBB o do saha duttugol sukabe dudde jangirde de to bangi chadele aduna wonande gede de ganduda ho saha kala ka sukabe be ene chohlo ko dum hunde chernde kadi ga e ho saha mo o welani mo ganduda na hawri hen kambe jinnabe LVBB jayinde besbi le jour be garti ko yide ko sa va segne be ngati non ko yom ganduda ko batteli min jaz kambe Ousmane Sonko to bangi tiagal de recouraji ambada to conseil constitutionnel wonande wadde annulé o mo ganduda ko Ousmane Sonko wonde tête de liste mo pastef e o mo ganduda ko batteli min jaz ne kanyum ne kay ko it non do bangi annulation wonande wonde dum tête de liste goto mabbe kala hakkuni mum e nyaawoje leydi Senegal besbi le jour arti hen ko be ngarti e tonto AGR ko eno o saha non bien AGR odo entreprise galorgal gal leydi Espagne bietegal gal mo be biata AE power EPC ko kanyum tigi golle de ganduda ko kay tigi siftu non hakkuni mum e AGR ko ko dartina tawi non ko arkop yettingal pelital jaynde besbi le jour arti hen jaynde li quotidien ben garti koy Barthe Sonko jamais l'un sans l'autre ben garti koy kanko Ousmane Sonko e Barthélemy Ndiaye o mo ganduda ro kuraji mbadama mbele tigi jawtade mbele e men badi eligible tumu e men debbe mbale e be mbadi eligible o saha kay mbele ene hani be jaha idi do sumgoji suba be dental hakkune mabbe e nyaawoji alaysago dum wona ko holki stage jaynde li quotidien arti hen
jayinde rewmi be ngati koy kan hala to bangi wonande ben be ganda ko kanyum en tigi ndari wadde rokuur ngam tigi jawtade o mo ganda ko Ousmane Sonko bele o saha an hatu jini wawde yaade edi sungoji suba be dental di rokuraji non e yide Ayib Dafe kam e yadube landa pastef be quality dum don non wona hunde latotonde kono be ngati e El Malik Ndiaye jagordo kalfinado yangarsa warti e cadele tawede ton to dem dik e ton to aybede bol ladji woji ngal leydi Senegal jayinde levey be ngarti ko development de la Casamance bamtare ton to Casamance kanko hore jo leydi di on plan Marshall mo jeti ko noy bamtare ngam wadde fere hani Casamance wawa bamtade den peje de wujeti ene tewe e jayinde levey kono be ngarti e kan hala ton to Maroc on suka debbo jannode hore jo leydi menodo wonde hore jo leydi Senegal Macky Sall kanko Aisha Kamara din konguli di sutuno fewde kanko hore jo leydi di e darnde jagordo kalfinado jokundira leydi Senegal e leydi le keddidi den den darnde ndo dari yogay besnguji leydi Senegal ngarti e wasde yonude den darnde ne kanko ganduda ko kanko jagordo o yetti dum kono kadi de ancien président de la République wawat hormede ne tebe e jayinde leveille bandirabe teddube yebiyankobe yaw Piindi TV ko dum woni ko min dobbi no mo ne kelle garane romindo jayinde je subaka hande o min do kono adi alkemisi jango sa hawre welede Allah do enden yo jom jogo min jogo mon on jaramo.